Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ko larani hala durusul lugha al arabiyya en donno siftora en darino ha darsere sappo e tatabre damma darsere sappo e tatabre man do wodi nukta e donno lutti ha jim ngam darsere man do senditi gibe tati a ba be jim to jim do en ko sayno amma en bi en nasina dum ha darsere sappo e nayabre donc foti kadi to Allah fondi en kosa jim man je lutti ha tabe dar sappo e tatabre nden en nassira be majum kadi darsere sappo e nayabre to mi tammini en donno siftora en bolwi haala ɗuɗɗingo jangugo ɗuɗɗingo waɗugo lecture machine ɗum tammini en ɗon janga kam to ngam majum kadi jawmirawo famnu en jawmirawo fondu en ɓe wato hande ɗuɗɗingo jangugo ngam hande dina men kaalo ha fama ka boɗɗum a heɓa wato hande a mara andal jur si a mara a wawa lunga arabiya ngam to a wawi lunga arabiya a maɓɓitan defte pat a waɗa lecture tan aɗo janga a heftan kuje fuu ay kala hunde fuu aɗo hefta aɗo hefta amma nde a wawata lunga arabiya sai to a tiiɗi départ anda grammaire arabe to ɗo ɓe wini ɗo ɗum ni on hollata kalima fuu a wawan a waylita ɗum to wayliti a heftan ma'ana ma to ɗo pat ɗum ɓe tiiɗal ɗum nahwu ɓe lungamanta aɗo janga ɗo to en ɗon mari bo ɗiɗi pat ɓe fondeki jawmirawo subhanahu wa ta'ala en ɗo janga darseje man ngam majum kadi jawmirawo tabitin men dow majum to ha jimman ɗo o fuɗɗiri ɓe ha ulayi ihwati wa ulaika asdiqai ha ulayi en bi jam'u hadha yani ha ulayi nda ɓeere ɗo ihwati bo jam'u akhun wato ihwati deriraɓe am tawi ihwatun non deriraɓe amma ta ɓeddi yayarra ha fen wari jokkidiri ɓe ihwa ɗo waɗi ihwati ɗo ka ɓawi deriraɓe am ngam yawol mutakallim ɗo holla bana to ɗum min wa ulaika nda ɓeere ɗo bo asdiqai wato ɗum sobiraɓe am to asdiqa ɗum jam'u sadiq man ulaika arrijal attiwal ɓe on ɓeɗo ɗo worɓe lattiɓe juutɓe ɗo to hum kamɓe man ɗo atibba wato ɓe nyawdoɓe médecin en atibba bo jam'u tabib gotel ma a wiya tabib wato jam'u bo a wiya atibba'u yani hum atibba'u min amrika kamɓe man ɗo ɗum nyawdoɓe daga leddi amérique man ulaika nisa bo jam'u mar'a al mar'a wato wande ɗum rewɓe man ulaika nisa ɓeɗo ɗo bo rewɓe ɗo hunna kamɓe nayi hatto ka a wino hum nde ɗum rijal amma nde ɗum rewɓe haɗo a wiya hunna ummahatu talibat wato kamɓe man ɗo ɗum daadiraɓe wato hande fukaraɓe ani jangoɓe ha université aba'u tullabi indal mudir wato babiraɓe fukaraɓe parent en fukaraɓe man ɗo indal mudir ɓe ɗon ha mudir ha wato directeur a ulaika nisa'u khalatuka ya maryam wato ɓeɗo ɗo rewɓe ɓeɗo ɗo ɗum ya pendo en mana maryam wato khalat ɗo gotel a wiya khalatun ya pendo jamu bo khalat en mbino goggo ka a wiya ammatun wato jamu man ammatun na ummahat nani ammatun ani yimɓe ɗon hande hawta hakkunde amma be ummu ma dada ammu bo bappaño ammatu ɗo bo goggo se nde o ƴami mo wiyata mo ɓeere ɗo rewɓe ɗo ɗum yapendo en mana o wiyata la hunna ammati kamɓe man ɗo ɗum goggiraɓe am wato ɗum goggo en am ha ulai atibba'u wa ulaika muhandisun nda ɓeeɗo ɗo ɗum nyawdewɓe atibba en mbino jam'u tabib wa ulaika muhandisuna ɓeeɗo bo ɗum ingénieur en muhandis to en mbi muhandisun ɗum ingénieur to ɓe muhandisuna bo ɗum wato jam'u pluriel kadi haulai rijal fuqara wa ulaika aghniya wato ɓeeɗo ɗo ɗum talaka en fuqara ɗo jam'u faqir kana ɗum talakajo tawi fuqara bo jam'u faqir wa ulaika aghniya bo jam'u ghaniyun gotel man a wiya ghani jam'u man a wiya aghniya ulaika tullabu di'af ɓeeɗo ɗo wato hande fukaraɓe ɗo ɓe tampuɓe wato ɓe ngala ko faamu malle ma ɓe tampuɓe ha jangirde di'af to nayi mufrad man da'if jam'u man di'af ngam ta a sendira ɗum be da'if kam jam'u ma ko duyuf wato da'if kana koɗo jam'u man duyuf da'if bo wato tampuɗo jam'u man di'af man ulaika arrijal ɓeeɗo ɗo worɓe ɗo hum wuzara kamɓe man ɗo ɓe ministre en wuzara jam'u wazir gotel man a wiya wazir yani jam'u man wuzara to tamrin
حول المبتدا في كل جملة في كل من الجمل الآتية إلى جمع مع تغيير ما يلزم. حول المبتدا أويلت مبتدا في كل هكذا من الجمل الآتية ها جملة جوالة إلى جمع أو جمع den a sanja bo ko ɗon lismiti sanjigo wato ko marata haaje sanjigo. Misal waddanima misal wi dhalika arrajulu mudarrisun, dhalika arrajulu mudarrisun, nden o wi ulaika arrijalu mudarrisuna, dhalika arrajulu mudarrisun ulaika arrijalu mudarrisuna. to haɗo ɗo nayi dhalika arrajulu to a wartiran dhalika ɗo jam'u dole ma arrajul ɗo bo wartan jam'u, dole ma fayin mudarris ɗo bo wartan jamu. ni kan nde o wartiri zalika ɗo ulaika, nden alrajulu bo wartiri arrijal, nden mudarris bo wartiri mudarrisuna. to ni kam ta wari ha man zalika alfata sabe yo man kam kayum ka jam'u man be mufrad fu fotan banni a wiyata man banni man ulaika alfitiya tani na yi fata bo jamu ma ko alfitiya wato derke wato derkejo. من أين ذلك المدرس هذا يبقى من أين أولئك المدرسون بيرو دغاتوي ياتو وربه بيرو دغاتوي جانغينو بيدو كادي ميدي يغو دغاتوي تلك الفتاة بنت الطبيب هذا يبقى أولئك ngam tilka do jamu mako أولئك الفتيات بنات الطبيب wato dum bibbe nyawndo. هذا الطالب من إنجلترا وذلك من فرنسا. هؤلاء الطلاب من إنجلترا وأولئك من فرنسا بيرو دغا انجلترا بيرو دغا فرنسا. أذلك المهندس مسلم هذا أولئك المهندسون مسلمون واتو بيرو انجينير اندو جولبنا. تو هذه المرأة ممرضة وتلك طبيبة روبوتو ايدي واسر غورم جمو اويا هذه ما اويا أولئك المرأة بو اويا النساء هؤلاء النساء ممرضات أبدا ألف بيتا هرغاري تامن بوتا مفتوح أما بيتا تامن كاي وني جمع ممرضة نعم كلمة دو ماري تسكيري ها رغاري مودum تايدي وارتير غودum جمع pluriel a itta tasakeri do wadda alif fala nena wadda te je dum mabbiti wato te jorre mbiyata a wadda taman bani be wadirta jam'u kala kalima je do mari wato tasakeri ragare pat. لأن وتلك طبيبة وتلك دو أو أولئك طبيبات من يوت. من هذا الولد الطويل دو من أولئك من هؤلاء الأولاد الطوال ما يجمع ماكو بنين. من هؤلاء الأولاد الطوال من هؤلاء الأولاد الطوال. تلك الفتاة الصغيرة أخت حامد دو أولئك الفتيات الصغار أخوات حامد أي أورتي دم جمو يعني هندي بني كدي. أولئك تلك المرأة أم الطالبة هذا دو يعني بيردو دم تلك المرأة دا دبو أوردو أم الطالبة دم دادا فكراجو أوردو أبي أولئك النساء أمهات الطالبة يعني أمهات الطالبات يعني أمهات الطالبات. ذلك الرجل عالم كبير من المملكة العربية السعودية واتوغوكو أوردو جنغولو مودبوجو تدلو مولو ها لدي سعودية. تونين أولئك الرجال علماء عالم دو جمو ماكو علماء أولئك الرجال علماء كبار موبكة جمع كبير من المملكة العربية السعودية. تمرين جيد دبر ويتأشر إلى الأسماء الآتية باسم إشارة للبعيد وذلك تلك بأولئك. تجد كم ويها توبة دو بل سرويدو أواتا إما ذلك إما تلك إما أولئك زيادة. تدم مذكر ما ولا ذلك تدم مؤنث ولا تلك تدم جمع ولا أولئك. نيكم هلم بغوتل طالب لو كا ولا ذلك طالب. to a wi ha lambaji arande zalika talibun dena lambaji jable kana yi tujjar ni ka wi ulaika tujjar ngam dum jamu. lamba tatabre bo a wiya ulaika mudarrisat janginobe. lambaji nayi bo a wiya tilka tabibatun jadidatun
lamba je jowabre bo a wiya ulaika ummahatu at-taliba. Lamba je jeego bo a wiya ulaika aba'u tullab. Aba'u ɗum ayi ɗum paran en at-tullab. to haɗo ɗo bo lamba jeeɗiɗi bo a wiya dhalika fallahun, haɗo ɗo remowo cultivateur. Tilka ummu muhammadin. to haɗo bo dhalika sadiqi, ulaika akhawati, ulaika ikhwati. to banni kadi hati jam'a al-kalimat al-atiya, wadda jam'u kalimaji je warata ɗo: ummun, abun, imra'atun, ammatun, da'ifun, wazirun, ismun. to ummun ma jam'u mako ummahat, abun bo jam'u mako aba'u bana ko sali, imra'atun bo jam'u mako nisa, ammatun do bo jam'u mako ammatun, da'ifun bo jam'u mako bi'afun, wazirun bo jam'u mako wuzara, ismun bo jam'u mako asma. to ikra waktub, a winda a janga. asdiqa, aghniya, aqwiya. asdiqa ma sobiraɓe, aghniya ma rich en jaynititɓe, aqwiya bo satuɓe, atibba'u nyawdoɓe, fuqara talaka en, zumala sobiraɓe, wato zumala banayi goɗɗimɓe ɓe a jangitita bako en salino ko en mbi. wuzara ɗo bo ministre en. ulama janguɓe modiɓɓe, kamɓe mbiyata ulama. asma'ul ishara lil ba'id, al mufrad al jam'u, al muzakkar al muannas. to ni kam dhalika talibun ɗo ɗo mufrad muzakkar, ulaika tullabun bo ɗo bo jam'u den muzakkar. al muannas feminin bo tilka talibatun, ulaika talibatun. muhammadun dhahaba, muhammadun wa hamidun wa ali dhahabu. nayi to ɗum muhammad feere mo a wiya dhahaba, to a hawti ɓe tati bo a fen man a wiya dhahabu banni. maryam a wiya dhahabat, maryam wa amina wa fatima ɗo bo dhahabna banni a conjugata ɗum dhahabna. alkalimatul jadida: da'ifun jamu mako bi'af, da'ifatun fu jamu mako bi'af. ummun jamu mako ummahat, qawiyun bo jamu mako aqwiya, abun jamu mako aba, alimun jamu mako ulama. foti en doggina en janga darsere 14. darsere 14 bo ɗum gewta hakkunde fukaraɓe, wato hande derke en be wato hande hamid, ɓeɗon wato gewtida kadi. wato fitiya ɗo ɗum derke en ɓeɗo kawti, goto bo hamid, ɓeɗon gewtida kadi. alfitiya derke en wiyata assalamu aleykum, hamid bo wiyata wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. ayi o jaabi. to nden ahadul fitiya wato goto nder derke en go, so wiyata hamid yo kayfa haluka ya ammi, nayi yakema bappa am. sai hamid go wiyata ana bi khairin walhamdulillah, wa kayfa halukum, nayi onon bo man antum, onon ɗon ɓe ahaduhum, goto maɓɓe wiyata nahnu abna'u docteur Musa, min ɗo min ɓikkoy docteur Musa, wato ɓe docteur Musa. so wiyata be hamid go ahlan wa sahlan wa marhaban, ɗum kalimaji je wiyata ha jaɓɓugo goɗɗo mallima babal to a andidiri be goɗɗo a wiya goɗɗo ahlan wa sahlan wa marhaban. abukum sadiqi, wiyata be baba moɗon ɗo sobajo on. aina ammukum ash-shaykhu Isa, wato ɗo ƴama ɓe kadi joyi takate bappa mon shaykhu Isa huwa marid, sai goto maɓɓe wiyata huwa marid huwa al-ana fil mustashfa, kanko ɗo nyawɗo jotta ɗo ni oɗon hôpital. sai hamid go wiyata shafahu llah, jawmirawo nyawdomo, wato to a yilli goɗɗo a wiyamo masalan shafakallah, yani a yinde ɗum o wala ɗon bo shafahullah, ɓe hutiniri be hasakiri shafahullah. to nden o wiyata man hadhihi tiflati allati ma'akum, ɓingel pamarel deyel ɗo bo ɗum moy on nder moɗon ɗo, ɓe ɗum tokkidiri ɓe ɓingel petel. hiya ukhtuna, wato kanko ɗo ɗum deɗirawo amin. to o wiyata masmuha, no inde mako kanko bo ismuha layla, inde mako layla. aina baytukum aljadid, wato to sare moɗon hesre ɗo ha on koti ɗo. baytuna aljadid qaribun min almatar, wato sare amin man ɗo nde ɗo ɓaddi ibgo e aéroport, wato min ɗo heddi be aéroport, sare man ɗo ɓaddidiri be aéroport. qaribun ɗo ɓaddi ɗum
من المطار مطار بو دم aéroport ɓe mbiyata matar a antum fil madrasati sanawiya onon ɗon ɗon ha secondaire la nahnu bil jamia minin ɗo min ɗon ha université wato ton min jangata se goto wiya ana fi kulliyatil handasa miɗon ha kulliya ingénierie wato faculté je ingénierie mahmoudun fi kulliyati tib mahmoud bo ɗon ha kulliya faculté je médecine wa ibrahim fi kulliyati sharia wato ibrahim bo ɗon ha kulliya je droit fi kulliyati ash-sharia bo ɗon ha kulliya je droit wa yusuf fi kulliyati tijara yusuf bo ɗon ha kulliya je commerce man dhalika al-fata alladhi fi sayyaratikum derkel to on nder mota mun ɗo bo sai yata huwa zamili mahmoud goto nder maɓɓe wiyata ɗum sobajo mun himɓe jangida hamiɗo wiyata man min aina huwa sai o wiyata ɓe on man ɗo daga toy huwa min ingiltera kanko ɗo ɗum ingel angleterre on masmuhu no inde maako ismuhu william wato inde maako william kanko man ɗo a muslimun huwa siɓe ƴammo o julɗona la huwa nasrani kanko ɗo o goɗɗo dina nasara abuhu ustavi amma bawa mako ɗo jangina amin bawa mako ɗo ɗum professeur amin on ismuhu a docteur eduardo inde bawa mako docteur eduardo se o wiyata yahdihum allahu ila l'islam so o tori kadi allah handititɓe ha islam ta adhahabtum ila almustashfa li ziyarati ammikum alyawma on yehi hande adhahabtum on yehina ila almustashfa ha l'hôpital li ziyarati ammikum alyawma ngam yillugo bappa mon hande na yusuf yata na'am dhahabna min yehi ta tamrin kadi ajib an al-as'ilati al-atiya man antum onon ɗo on ɓe ajaba aina baytukum ha toye saare mun ajaba masalan baytuna qaribun min as-suq aw baytuna bi jiwari al-madrasa ko nandi be majum man rabbukum ɗo bona ay rabbuna allah jawmirawo min woni allah ma lughatukum emon wolde mon imma faransiya aw arabiya aw fullatiya aw yabanni aina madrasatukum hato jangirde mun madrasatuna bi jiwari al-mahkama wato bana madrasatina qaribu min al-mahkama sare jangirde min ɗo heddindiri be tribunal masalan a antum muslimuna onon ɗo on julɓena ɗo bona ya jaba nahnu muslimuna a fi baytikum hadiqa wato on ɗon mari bana jardin ni ha sare mun na ɗo bo a jaba na'am malli bo la a indakum sayyara on ɗon mari mota na ɗo bo a wiya na'am allah bo la ma indana sayyara aina mudarrisukum to janginowo moɗon in sarafa to masalan o hooti a antum mudarrisuna onon ɗo on janginoɓe na to ɗo bo pat question ji iqra waktub ɗo bo a jangatan o mari haaji a waɗa lecture nahnu muslimuna minin ɗo min julɓe allahu rabbuna wal islamu dinuna wato jawmirawo min woni allah islama bo woni dina men wannabiyu muhammad sallllahu alih w sallam rasuluna annabijo muhammad bo o nuraɗo amen wal qur'anu alkarimu kitabuna deftere alqur'an bo deftere amen wal ka'batu qiblatuna suudu ka'ba bo watton qibla amen wal arabiyatu lugatuna wato arabiya bo ɗum lunga hani no julɗo pat wawa lunga arabiya ekkita wawa yewta arabiya boɗɗum aina mudarrisukum ya ikhwan ato janginowo moɗon ya ikhwan haraja al ana min al fasli wa dhaba ila al mudir o wurti jotta ha classe o dilli bo ha mudir fi ayi shari'in baytukum ha lawol toyon masalan bana andi ha lesɗe arabe lesɗe mawɗe ɗo ɓe ɗo waɗa bana ci'e ɗo bana shari to ɓe mbi shari ɗo bana wigo ri bana ande ri 40 ri 60 nene ko nandi be majum to ɓe mbi shari ɗo to baytuna fi shari alladhi amama al mahkama wato sari amin ɗo ɗon ha lawol je ɗon heddi ɗo titidiri be mahkama wato tribunal on mahkama ɗo babal kiita abuna sadiqu ammikum babirawo amin ɗo sobajo bappa mon kadi nam a antum mudarrisuna la nahnu atibba onon ɗo on janginoɓe na la wato jaabi nahnu atibba minen ɗo min médecin en a antum abna'ul mudir onon ɗo ɓiɓɓe mudirna la nahnu hafadatuhu minen ɗo min taniraɓe mako hafada ɗo ɗum taniraɓe gotel a wiya hafidun jamu man bo hafadatun
madrasatuna kabiratun wa madrasatukum saghira wato jangidde amen manga jangidde moɗon bo peetel lana hadiqatun jamila fi tilka alqarya min ɗon mari ngesa mbotka ha wuro ha kawye toɗo akhuna talibun fi kulliyati tibbi derirawo amen bo o fukarajo ha faculté de médecine a antum atibba oɗo ƴamamo onon ɗo on médecin en na baduna atibba wa baduna muhandisun woɓɓe amin ma ñawdoɓe woɓɓe amin bo ingénieur en allahu rabbuna wa rabbukum jawmirawo amin ɗo o jawmirawo amin minin o jawmirawo mon onon bo to ayna dhahabtum ya ikhwan to on yehi ya deriraɓe dhahabna ila suq min jeeyi luumo adif al asma al atiya ila damair kama huwa muwaddahun fi lmisal donc inde ɗe ɗo a takkade ha damirji bana no waɗira ha misal ɗo ta waddi baytun a wiya baytukum baytuna ay ɗiɗi a watta wato saare mon saare amin ummun bo a wiya yo ummuna ummukum ummuna ay ammun a wiya ammukum ammuna sadiqun aya sadiqukum sadiquna madrasatukum madrasatuna ukhtukum ukhtuna lughatukum lughatuna dinukum dinuna abukum ɗo bo a wiya abukum kayum kam a waɗan wawu bako a waɗa idafa bannin ɓuri woɗugo a waɗa abukum ha yeeso beeɗo a waɗa wawu nden a waɗa kumman nden ha wonde ɗo ha naɗo bo banni abuna wato baba amin wato abukum ɗo bo baba moɗon akhukum nayi haɗɗo bon ɗum kalimaji karfeje ɗiɗi banni haɗo man fu a watta akhukum akhuna to nden o wiyata iqra a janga ayyu yawmin hadha hadha yawmu sabti hande ɗo ɗum ndeere to a yiɗi ƴamgo goɗɗo hande ndeere ɗo a wiya ayyu yawmin hadha hande ɗo ɗum ndeere hadha yawmu sabti ɗo ɗum a ñande asawe to a jaban goɗɗo ayyu shahrin hadha lewru ndu yeeru ndu bo hadha shahru rajab ɗum lewru rajab bo je timmiɗo jotta kana nasti sha'ban enen ha ñande tatabre ayyu kulliyatin hadhihi kulliyatu tijara faculté toyɗo ata faculté de commerce fi ayi madrasatin anta ha jangirde ndeere a jangata ana fi lmadrasati lmutawassita wato ha jangirde je mutawassit min ayi baladin anta ya ukht a wuro toyi an ɗo a woni ana min al yunan bo ɓaygo grèce leddi grèce yunan ɗo iqra waktu a winda a janga william eduardo london paris to ka pat inde gure pakistan istanbul ibrahim ɗo bo inde goɗɗo ismail ishaq yaqub ayub suleiman daoud yunus idris jibrail mikail fir'aun ɗo pat ɗum inde ajaminkere pat marata jalɗe inde jalare ɗe marata jalɗe ɗe masata bo galles ɗum pat ɗum inde janande tema tan mi wargo a darsere yeeso ɗo janginanen haala man boɗɗum iqra il misal thumma hawwil jumal al atiya mislahu ɗo a janga misal ɗo masalan bana wiya anta dhahabta ila al madrasa ɗo ɗo conjugation on anta dhahabta nayi an ɗo a dilli jangirde to a wi antum ni sa wi antum dhahabtum ila al madrasa anta kharajta min al fasli ni ka wiya antum kharajtum min al fasli anta jalasta fi al fasli anta jalasta fi al fasli antum jalastum fi al fasli aina dhahabta ya akhi aina dhahabtum ya ikhwati hato dilli derjabe limadha kharajta min al fasli ya walad limadha kharajtum min al fasli ya awlad yani gamduma no wurti class al kalimatul jadida kalimaji kesi al hafidu wato tanirawo al hafidu do kaymo wadi 2 points so wadi ibnul ibni wato ɓiɗɗo aw ibnul binti mallima ɓiɗɗo wato hande debbo jam'u hafid
الكلية جمع كليات كلية الطب كلية الشريعة كلية الهندسة كلية التجارة المحكمة مؤمن بين دوم تريبينال الأخ جمع إخوة وإخوان وتريد فو أويان جمع أهلا وسهلا ومرحبا وتجبو قد بانين نصراني وتقول مدينة نصارى وتقول دين ميسيون jamu man to be jura be nasara wato nasara en jamu kambe rewa dina mission amma nasara do en ka hamen fulfulde ten wi nasara na idum dara en bolwanta amma arabiya kam to be bi nasraniyun ma goddo goto nasara bo dum dubbe tokkobe dina mission al yunan dum lesdi on leddi en bi leddi Grèce al balad bilad wato balad do jamu mako bilad amma jum kadi en kaada haɗo en timmini darsede 14 ngam majum kadi inchallah en tammi tokkitirgo ha darsede 15 amma ni en ɗo tora deriraɓe ha fahimni ɓe ɗuɗɗina waɗugo lecture ɓe janga jour ngam heɓa ɗum tabita ngam deftere man en saali e reeta kam bi machiatillah ngam majum kadi en ɗon do dirtugo en ɗo timmingo kadi